bonni ko bonani ko ne ma bon ala bari ko mari sona laamu Allah ko gonda anda ay ko nyalaani jondi wona dum wonno ko ina yidi ha joni abotobe seben na fay ko la ko ela de ngure kalda en balu do baro ladde nyangiri padir gamde jamna lawal e ala tan mo sam wi ba jere dangade jedde joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wi joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o dugoli en cellal ha en gatte deuxiéme fois bari men ɗiɗam wi kala ko jiiɗa en wallahi joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala wode gaynata ɗum e reddunirde kadi deuxiéme fois jallo samba dem e jallo jibril waaji o eno jolla nuru tawdel nooto e bandiraɓe meɗen rewɓe hettotoɓe oɗo morso tawa kadi ko yiɗɗo soddu baade dangare bisere ba demba dangare bisare jallo adama saad e dow inde no fatiɓe mouhamadou jallo jogi mamoudou bayla ko kam e ba hawaji jallo kumma dawdo joni leydi meɗen mani ɗukkore ɗo e hoore jiyo jamiyan tula gunu hakkude gaynako e jippo keɗotoɗo hoddu badere dangaɗo weltode e keɗotoɗo kadi hoddu badere dangaɗo wasa weltade woni wallahi koyat ɗum woni kamɓe de wallahi koɓe weltiɓe tan ɓe beltiniri jomum banno o yo welta wima kajo 5 ans o wiya temedde joyi ɗuɗo hakkude gaynako e jippo manno bandiraɓe ko ɓe oñan dogani jallo ɗo yiwani ñagotoɓe alɗo jiyannaji ko gonno mamu ene sare gaynako hade de alimu alasante jallo alimu alasante o wi ɗo mawniraɗo tedduɗo o yewteteɗo omo jogui pilesije weltare o widdamaman kulako ono foti jooɗiɗo jonde nde e jooɗanaɗo jonde si woynere kasino waɗa hen ha cotte sa ufi eɓe ɗiɗude weltare manna bandiraɓe ko bintino pulla alba docteur wasmi jaaji dañide faat wumɓe de ala tan moodi samma haali haala mum tawi ka jurmine haala joofiɗo e men haala ka o haaɗi ka waɗa hen kaajol te sa ufi e tawa ko beltinoma jam demo baɗi e jamde kañum jamde jam ñalla wala dogani ñalloɓe riwani ñagotoon ko kaaliten ko jallo yero jaaji o wiɗo gartuɗen e deuxiéme phase ɗo yakkude le salam worɓe fuɗɓe hande wonnani pulago ba foodi e sañden bayde ba gambara batti jaa o weltinira jonde joɗande sukaɓe o mbaɓe yewtude pulago e ala tan moodi samba ko fukkuɗo jewteɗo e miñiraɓe kadi juuɗi kala tawda kamɓe ɗo e dow inde jallo abou yew jallo samba dem jallo dembaani e amadou moodi jallo ousmane dem jallo samba rewiitani waɗa hen de sa ufi mimi ɗum fay weltare manna bandiraɓe ko beltare pullal ma kala e sa eɗen kalda e jallo abou yew wiɗonde jooɗande jallo moussa jallo ousmane dem jallo samba irojitan e jallo demba samba e jallo isa hammad waɗa hen déjà uddetimi ɗum koɗe weltare manna bandiraɓe ko beltini pullal barka aduna ko yiɗa ko way koɗo sina mani ɗumen fof waɗani wallahi ɗum weltata hande ko jallo abdoullahi haru wibbade e dakar mi salminima teddi a arde deuxiéme phase bagi men inɗam aɗa yewta gorko pullo kanko ko bonnani pulago gorko pullo mawɗo fiyande e gayna e allah tan moodi sam o sikkora hen yimɓe makko ɗi sehilaɓe makko e allah tan moodi samba gorko pullo jewteɗo jallo mamadou haru e jallo kaɗo tu yaya so adama abdourahmani jallo aliou samba
mata inde bandiraɓe sofati abdourahmani e so jeynaba abdourahmani bihilla am ende sa o wiyatemede jurmuɗi inde mabɓe Diallo Abdoulaye Harouna de kalten o wisa tampani kanko o tampani Diallo e dow inde bandiraɓe makko rew Diallo Kadia Alassane Diallo Coumba Harouna e sofaji ɓe amana Diallo Dieynaba Ali e Diallo Mayram Demba sende sa o wiyatemede joymuɗo wanda bandiraɓe ko beltino nan goto e Diallo Jeeri Tiwalli wali Ñabbal Samalama Dembayre Jam gongo pullana ko dande barakkilani hakkille haɗa andawani fonnani e kala fonnani ko ñama kalaji e jaabotoɓe aɗa mbiɗi jawde ɗiɗe bali bonɗi wona saya boye jikkuno ɗi wappat gonaɗo ɗi wappat ɗiɗe ki gaccini mayel sali no gonɗan hay so narte salam wonɓe fulɓe han ɗo fonnani pulago ba fodi e tawde ba aɗa mbara batti dial ba samba ila borom batti dialɓeji tan aɗa andawani fonnani kala fonnani ko ñama kalaji e jaabotoɓe e ba mamadou Goumalo Mbaye Diallo toujours kalde ko Diallo Saydou Yero wettineno mawniraɓe makko e Alassane Mody Samba gorko pullo jeeɗo jeeɗo Diallo Abdoulaye Harouna Diallo Abou Yero waɗa hen ɗi sa o guiratemi ɗe weltare manno bandiraɓe ko beltino inde wonde e fodde wonde e haade wonde ko wallahi wonde ɗe tan toujours kalde ko babal jagataɓe so andina kam imal ñagotoɓe sare nde natama e Alassane Mody Samba gorko pullo jeeɗo jeeɗo e dow inde so Hammadi Abdoulaye jamde taƴori jamde jam Yallah waam ja Mamadou Samba ja Abdou Samba Hiditani e dow yimɓe jeeram e Mamadou Bocar e Hamidou Dieng kono hen koye sa o wiyatemi ɗiɗi ɓuuri koye weltare walla bandiraɓe baɗere ko goto e Diallo Jeeri Tiwalli wali Ñabbal Samalama Dembayre Jam Diallo Yero Diadio o wi baguere Dakar mi mawninama seydi Diallo o weltinira ɗo mawniraɓe e dow inde Diallo Samba Diagne e Abdoulaye Badji so Jakariya Demba Diallo Adama Samba waɗa hen ka joddi e sa o wiyatemi ɗiɗi ɓuuri koye weltare walla bandiraɓe ko beltino alay sa enen kalda e Diallo Abou Yero yimɓe jolle jawna Diallo Demba Yero Diallo Ali wala tan Diallo Harouna Demba e Diallo Adama Demba waɗa hen ɗi sa o wiyatemi ɗiɗi ɓuuri koye weltare walla bandiraɓe ko beltino lawan 2003 bari de baggo tan e batade umse muɗum jaggatake bari Samba Demba Samba Kuma Samba Tata Mamoudou o gorko kuɗoɗumnanno de ɓenko BMT o bonnani dixiéme de zone seydi Fall bonnani no kuɓɓeni on tettade le kalde Diallo Ali wala tan o jeɓera ala kala ka waɗa hen ka jotte sa o jiyatemi ɗiɗi tono ko beltini wal barka ay so nati ɗo goto e Diallo Jeeri Tiwalli wali Ñabbal Samalama Dembayre Jam Diallo Ibrahima Moɗiri gorko pullo o hono ɗoɗi otoji moƴƴi masa de 90 markel Allemagne immade 10e région yaade to e nokku men wiyete ɗum ɗo e wona e koole capanɗe jeetati kilo ko pullo aɗa doga dara kana yiɗo makele Dakar e mini kay sa 40 mille mi weeɗima mbaɗi mille kono jaɓal ɗum ke peƴi ɗoɗi kiɓe kecci ɗi kallaji woni feɗi kono men ɗum kayna kadi temedere kalda e Diallo Samba Demba o wiɗo jeerenga de Alassane Mody Samba ɗo dañi hen weltare e ɗo inde Diallo Yero Diagne e Diallo Abdoulaye Harouna
jinne waɗaje tete furkaji lakinɗoɗo faydaji aminen gonoji gawliyaade tagade allah fayda dennabi ja abdoulahi siley fayi e ja abou siley fayi wima tawi enanabitaaɗiɗaɗaɗa koko tuɓayde tawala waɗi walla tawala Diallo Djiby Amadou kaldeten tedɗiri jonde joɗande de ala tan woodi sam gorko pullo jewteɗo wi ko denɗi ko tedduɗo o meeɗa yewade hay saga allah goto wona en kaytol de sa uji a keɓi ɗe weltare Diallo Djiby Amadou docteur wadde jaɗiɗi ɗimi tan laddenata gorko pullo bilowo e day caggal tedɗiri jonde joɗande de ala tan woodi samba gorko pullo jewteɗo Diallo Amadou Yero Diallo Harouna Oumar so Amadou wona en kayjum de saw gueteɗo ɗum koye weltare Diallo goto e jelle jeeri walli waali jambari sama laamu dembo ere jamba jabbe oɗo mbaji famma konne lantade Diallo Djiby Amadou wima jeere Dakar mi salminima Diallo wi ko andi fo de omo teddinira jonde joɗande de Alassane Mody Samba gorko pullo jewteɗo o teddira kadi bande o mawniraɓe makko Diallo Mamadou Amadou Diallo Harouna Yero e Diallo Demba Yero kayjum de saw gueteɓe ɗiɗi ɗum koye weltare Diallo Albaka gorko pullo mbaɗata ɗawata fotata sikkalla fonaji tekki bawɗani yeeso gam jaɓɗima ko barku waɗe sese kalɗi ɗiɗo kay wonata ɓerde Diallo Demba Samba Diallo Moussa Yaya Diallo Samba Yero waɗe de saw gueteɓe ɗum koye weltare Diallo Abdoulaye Harouna jokkuɗen lewside e dow inde Diallo Demba Yero Diallo Mamadou Amadou so Amadou Diallo Samba Yero waɗe de saw gueteɓe koye weltare Diallo Abdoulaye Harouna pullo debbo tan emo rabɓiɗani hakkille de jokkuɗen haaldude e dow inde Diallo Aminata Mamadou e Sala Bacca wona hedde naata Diallo kañƴa ɓeydude billal birama tine Rebecca wattataje gaari o ari debbo goto nafaade so ari gorko de makko faɗe banduɓe o wi jami an fulagu joɗiɗo ɗo e faɓe heɗoyade kasero o wi gorko pullo kaɗo o fotani fulagu jewteɗo e Alassane Mody Samba e sukaɓe wammaɓe jooɗiɓe ene jewta fulagu e fulagu paɗo kadi heɗoyade kaseɗo oɗen kaytum de saw ƴe weltama nabbaniaɓe gotel sew Mariéta Mody kaldeten o wi lese so windama ala tembere yata hayno ko desa o wiyate ko tembere ko anda bañaɓe ko so bilal binama jeere ɓe waɗnama daari alay sa eɗen kalda e Diallo Abou Yero wi baggue dangare mbi mominam wimi salminima wi ko jiɗɗen yewtude ko heɗata e jamma goɗo heƴƴirande joɗade nde Diallo Demba Yero e Diallo Moussa Yaya e Diallo Ousmane Demba e Diallo Moussa Demba wona e de saw gueteɓe ɗiɗi nde weltare man nabañiraɓe gotel sew Djiby Amadou haalde no wi bade e dangal mbi mominam koyɓe salminima e dow inde de Alassane Mody Samba gorko pullo jewteɗo wonani fulago o sinira ɗo sehilaaɓe makko so kadi ko miñiraɓe e dow inde Diallo Yunus Oumar Diallo Hamidou Amadou Diallo Firey Beydude o waɗi hen de sa uji yetteɓe ɗiɗi ɓuɗɗade hen Diallo Kaka Beydude e Aminata Mody e Sala Badji Nanoudi Hammadi
Allah wi baade Dakar ko salmini ko wi tamaman kulagu ono boti e kulagu faado kadi hido yaade kadi do ko en kaaji ke sa o jatti ni bayal dal ma baade ko bi ko kulagu faado namdi do en jamde jam Allah wala ko ko baga ta ka bata ta kala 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 jam ko ba ko ni kal e jallo di bi'ad ko de ni jonne jodane le ni suka tan baade to di bala ñew tam kulagu de e tan an kulagu ono boti kadi ko wima bismillah maɗa e leñol he kala no boti wima ka jon 5 ans ya temede joyi fuɗi koye weltare ande bandiraɓe fof min kewi kanko rabbane woni jolle joɗande ɗi jiyaɗo e alasan woni samba goɗo fuula jar ceeno ene amadou kuuɗi ene demba baccoyni kan Amadou Badji o wima 300 umiya temedde tati fuɗe weltare walla bandiraɓe
na ko pulo ko be jeli fitanu makko ko mo dara tu makko ko dara kale yeso makko jalla ya kam ko do andeli di abi ko fil ya amatem jalla kan dem jalla buat so hamadi abdu ini kayu sekte sahu yewel karaman na bajiran ibu kai wata ko laji yeke ko ci ko de kay ko ci ko ci ka day jalla ci bi amat ba de dangal nam ko ci dina ko ko la jate ro de ala tan modi sam ko di jalla ci amadi dia musafir ko jalla rahmat wala di taw di yel ci karaman na bajiran ko jalan awa tadi jalan ko de to de patte may ko yewte patte ma ko ni ko na wonde hande wonde wallahi wonde de yana wonde ko dani wonde ko am wonde wala wallahi ya ko dani ma ko ni na ko so ko ni ko wani ko e mani dem ka ko lo mani ala ka he wani golle e pamda nyangala nya pasu ni watani ni ko mani ko ko ni da ko ele de ala he ni halo ay woni jolle mi ya ko patu ji patu